ono yetta ja jajaɓe nawirayde isra ɓamɓe nawirayde hawli abu kala noddaɗo e dillu hawli kala noddaɗo e dillu rujito Madam Kamara laali kellu fi Kamara yide Mariba duɗo Allah yiɗɓe Allah jabbo Ndiaye legal Missira ay jangina ɗum bandiraɓe debbo Aissata Touré Kane e wallidi muɗum Kajaba Maimouna Kane Fara Aɓe jogi yimɓe Bati Mbaye wala yettode kam mbawi wala sira Dikay Mamoud Mbaye jeew makko mini ko jeew makko jeew bani gorko dira ko jeew makko dira ko mini nawari jam nan do alhamdulillah ari kan jaram Mbaye salakat ma jafu don de imma jodo Ramata an keɓaɗa rusel ko inde wonno neɗɗo hunde nde jiɗɗa won hunde nde dewɗa won hunde nde mbaɗɗa ha yini waɗe tan sikra an woni walle sikra an woni waɗinede adi ken kadi hunde nde haalni kadi haala duɗal ngal woni ko ɓuri addugal jilli wimino rewga ha tara woni kam ɓe jiɗi ɗiya e rewo tan woni laataki hande kadi Allah foti ɗiɗo lawol tumde jeeha omo yaha no foti mbasa waɗe jaaɗi wala wiide mbaɗi sikkiɗiraani en waɗi programme yaha kono noon wonno ko delli ko yeɗen ko jillu wata haala kamɓe woni haali o goɓe woni darde uddide ɗiɗal ngal yewtere wittude ko ɗumote ɓuri kadi ganduɗa ɓooyi jeliɗe no fewi galle mumen minen cikka ɗiɗal ngal fof woni ni kanko kam ala wona dele to ballodira jangde nde ballodira eko watte ko fodde seeɗa keɓeten ɗo mbaten yawde ɗum jangen alluwal jangen ko ɗiɗal jangen ko galleji kalen tan ko ɗo tan neɗɗo ha ɗiɗal ma jangude toon a yawata hekkude ɗa kadi poɗɗa kan ceerno yafumi rek ceerno yafumi ganda ko ceerno yafumi poɗɗa ko toppide poɗɗa ko defte hacca wawa hasa jeɗa ko a wawa arta ari ɗuma ko ñegude mbaɗa jango o wima noon ɓawa jango tonna hoore ma ko noon watte ko noon woni jangguete tawi jangde ko joomum holli en garte on tampina hoore mum aba ala hen garte poɗɗa wadde ko waɗa timma kadi ko moƴƴuɗo waɗa ha timma ala hen garte so ceerno wi bindan ya goto wi anda windana min wawa on saba addi fiiɗuma kayema piigma nana ya ñem wat oño wat bona wat ha ɓoy pewna ala goɗɗo no wawi kono min dal ya ñembu wadde sa ñembi hen heɗat sa ñembi a wawa on tawi goɗɗo anda winde noon goppa hoore ma ballama winde no ko fewire yooɗi an goppa hoore ma wadde goto fof yo ekkono hoore mum wawa ala goɗɗo yo waɗa yo ekkono hoore so ekkino wawa kadi hay goto hoto jottoro min hakkillam mon kono muddo min jangi mo wawata min ko ni koni ako jottoto ado ɓurdat jogade himɓe ko watte ko ɗum ɓurdat ta ɓurdi jogade himɓe ko watte ko ɓurat hebde jangde a ɓuri jogade himɓe ɓuri hebde jangde woni himɓe on ene jamti bimi ɗo ko fiyama jeehen alluwal hay goto toon heddi
on ɓen jaaɓe ketto ɓiɗɗiɓe ko men ne ngari kon noon jangde ala kat seeɗa men kelaj mo so tiitir wuro ngo ɓiɗɗuɗo amal hampade ba majji alkilo pulaar o bismi ɗum o duwi ceerno men oɗo hannde kala ko titano oɗo juuɗe gurdam makko ceerno amadou sambane legal afiya o neri ɗum ɗar dakar wuttani janngo ar jangguinen ha joni on ceerno amadou sambane wuuɗi leetuɗi ceerno windino yo nawɗi ha joni omo jogui fotfuti o mofti ala jiɗɗi makko ceerno jalale no mbaɗirte diine kadi ko faɗɗo jattinan ɗum ɗin ko faɗɗo seeɗa men en jaadi hen enen ko faɗɗo heddi kala tan immoni ɗum heɓa ko heɓɓa ɗum heddi ma ɗum heddi ma ɗum heddi tinde hende feewi ballodire maɓɓe kamɓe heɓa ballodira en darane air poosene air ɗumodiren jaajodiren ɗumoɗen ɓe jen kon so mbaɗi noon tan kampara ɗumora ko haala ceernaɓe woni haali en ko maɗa mi arde tantemo tan ko waɗi kanko waɗa heddi ko e mbaɗata yimre daga muɗum han kadi ceernaɓe waɗa heddi ko ɗiɗo ko jangde o jangde woɗɗede waɗa ɗiɗon ko jangde wiyama jangde tan maɗa kamɓe anduɓe ko min ɗum jangde alkol joyi alkol jode o jode jamiroje Allah jode waɗɗinoje jode jeynoje en wadde jode jamiroje Allah wadde ɗo ɗo gonɗen eɗen jangga ɗo ko yiyam ɗo Allah woni e dawano fof ɗon gonɗen ɗum ko jangga woɗe alaala so waɗi yamro Allah de warta ɗum jooɗa rendo goɗɗa ganda gajjanɗo jooɗa hen garta hen ɗaminen jamma kam janggo janggo jehde noon e enɗa ha janggi a wawi a yiɗum defte kewɗe a wona ɗum jaaɗi eɗo guddiri neɗɗo bawɗo gollidi neɗɗo bawɗo muñal tawna biyaɗo ɗum mbiya lalala yo hehe min kay ala ɓen ko janggi o yaajat o muñat so wiyama o yaafo so haɗama kanko rotta sokoñamo yaa waɗe gueɗe kono mo gaɗa so yimɓe kala jagan mbiya ma gol a gay sa wittima ɗi hanno yimɓe so yiyen kala haala ma ni ɗum ñooma yafolno bolluɗuma o wiɓa dande yafolno sono aɓe ñohata moƴƴi mamɓe ɗi ay nawa moƴƴima ni ene nawa ɓe woni ko wallude tawa fittaka haɓaka siginaki ala ko siginade wawde golle siginade wawde janggude wawa ɗum siginade nafa o wi jangde e jangde tan pulaar wona pulaar e miɗo jetti e ardude Europe o wi ko peeje ɗiɗiɗe yumma e bawa ubbite nganndugo añƴe goppuɗon non lemmide laabi caggal kon buma binnaade duuɓi ɗo ko aawde neɗɗagal kala ɗi pulle non ko diwtude geɗe gaybinooje leñol pulle ala goo tan e ɗiɗi komi heen ko haalata ko waɗen yaade rende men yaade gonta men e dewɗe pile ɗen tan ganto jidan yimɓe toɗɗi geɗe goɗɗe pinal tawi yimɓe so fitama kadi e yaade e rende men ɗo sakto yimɓe raɓɓe tan wata ɗumnaade nokken moɗon tijan kate ɗum nde wiyete ko yooɓaani duwel ɗum ko ɗaɓɓowo gandal yewata janngowo e dañinowo gamata sa darni ko garo e waktu mo tardata tawi ko jiɗo nde jangde mo ancata ɗum sinon sagam so wottima e atayo fata ndena koydilal tawi hay gotal o yaɓata jaɓɓowo koydilal so jangi o famata o ine heɓino kayeji bonna biɗi taw ɗum nafata ustude haala heddune neydi hay digga bonnata woni ko boni haalde ɗiɗon wi heƴƴata signe signe e lamowo gas ɗin noon ko mbi won tigi de jangde mo ancata o yimiraani yen jamtugol nafata o yimiri ko gas kala jannguɗo ma laamu ko gasta yimre ka woni hen e kanko yama tam Allah jarama waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh onon pulaar yankoɓe jangol pulaar ɓe mbiya ko haaleteno fof toni gayni bisimilla Amadou Samba Lo so addima en haal Allah ne rokkimo gueɗal wawde gandal wawde ɗemgal ngal e dolde ngal kadi waɗi haalande maɓɓe kamɓe hay soko helmere wotere ko deftere haalde caggal ɗum wona ko weeɓata en jettimo noon en jarnimo no feewi
sabu eɗen ngannduno mo yiɗi demngal ngal omo yiɗi jannde nde kono hannde kadi ɓeyten laaɓol ɗum kadi en janngitiima toon ndeke anniyaaji ko kañumen tan yoɓeten Allah no seedi gila ñande ɓe kaɓri en duɗal ngal anniye men ko dañde dental ngarden mum ɗo dental noon fuɗɗorto ko yimɓe ɗiɗo kala keɓɗo yimɓe ɗiɗo Allah heɓaani keewal o heɓii baraji dental ɗum waɗi ene teddanno e am arde ɗo humnude aadio taw kadi ko min tan gooto ari ɗo ɓe mbi kala ko teeli soñde so mi ari ɗo mi tawta ɗon mi teelaani kono e laawol he mbeɗa waawno soñden heen kono Allah danndi kaw ɗum kadi o holliri wonde omo yiɗi golle ɗe Allah no seeɗi min kawri komo fayi funnaange ene fayi hirnaange ko tuurni moto makko min jaani weltiima heen no feewi mi weltani maamum ñaagiimo heen yaafuya kono en ñaagii Allah yo Allah junnu nguurdam ɗam ɓeyda semmbe o sabu kamɓe ko leñol ngol tan woni haaju mum ko jannde nde ko fofof so ɗum ɗon ni eɗen jetta Allah no feewi en jetta sababu yo Allah accu sababu denndinɗo en ɗo denndinɗo en wuro hee renndini en e jangde hee renndini en e yidde ngal ɗo ɗemngal e yidde ko watte e maggal ko yo Allah accu sababu o ko ceerno men Cheikh Sirajuddin Cheikh Elhaji Mamadou Ibnu Sayd weɗede Allah wone makko yo Allah yombo moƴƴere yo Allah kadi yombo moƴƴere hedda barke makko o e meɗen enen ɓesgu makko almum makko Allah hokka en kadi wonde almuɓe nguurdam e maayde ɗi e ko feeñi yo Allah moftan en to junngo waahe sabu wonde almudo makko ne weeli ñande fof e aduna hee eɗen ɓeydoo weltoraade wonde almudo makko e hoonaade e yettirde ɗum Allah jaɓɓoreede hayso ko ndeɗo windande wootere tan so neɗɗo jannginiima ɗum mi haalaani nde sarɗi gooto e sarɗiyeeji walla ñaawore wootere e ñaawooji diine l'islam ko windande wootere tan ndeɗo windande maale telli fuya ko addanta neɗɗo faamde helli faamde ndeɗo windande wootere so neɗɗo jannginiima ɗum e ndeer ngurdama o rokkiima ka waawa yoddude haa aduna o dasa mi haala ɗum ɗo ko windande wootere e ndeer ñaawoore e wootere kadi joni ñaawooji l'islam ɓe fof neɗɗo egganmaa ɗum jammaaji heen ñalawmaaji heen ƴetta sahaa mum fof waɗa heen taw fof ko ngam lillahi ko ngam Allah kono haa mbaawen dadde haa mbaawen hisse haa mbaawen rewde Allah ko jaɓa tawde en janngaani kono en nanii no wiya ɗoyngol ganndo ene ɓuri dewal Allah jaahi neɗɗo mo anndaa haydara humam binne mbaaɗum am waala rewde Allah haa weeta ganndo o ɗaanoo haa weeta on ɓuriimo baraji holko waɗi ɗum so inniima kanko ganndo so wii Allahu akbar makko o Allahu akbar o ko jettiiɗo ko timmuɗo sabu o haala ɗum ko e ganndal eno wiiraani jooni noon balluɗomo haa mbawɗaa dañde hay soko ñaawore wotere e ndeer ñaawooji diine nduwonoɗen mo kala ɗo ngonɗen mbiɗen nganndi oɗon nduwo kono ɓeyɗen duwaade yo Allah ɓeyda mo cellal sembe yaajin junna nguurdam makko Allah kadi fuɗɗiima yoɓde mo sabu kala tawtoraaɗo walla nanɗo nde ceerno lomtini ceerno men ceerno Ibnu Umar ceerno ya umra e on taa ceerno ne Maroc ene woni sara Cheikh Tidiane ɗum itti délégation e gardagol ceerno Ibnu Umar ceerno o yaha lomtoomo yaha umra ala jabuñaani tawa ɗum waɗi enen ko en kumpitiima wonno toon ko fof ñande heen ko ceerno Bun Salim ceerno Jalali waɗi ɗon ko Makkatul Mukarram yimɓe fof ceedi Allah yoɓi ceerno Jalali ɗum eko puɗɗiɗo ko puɗɗiɗo inchallahu taala nde serifaɓe ngari ɗo ñande nder hakkunde jamaata nde o dari kanko ceerno Bun Salim ceerno Jalal ɗum waɗi mbiyam mum ko ceerno min ko kanko woni ceerno ceerno Jalal ko towi ceerno Jalal mbawate wiide ɓe annda mbiyata ko jinna annda mbi ceerno Bun Salim waɗi ceerno en nganndat ɗum ɗo ko fuɗɗode omo ɓumni ɓernde ceerno omo walle juulɓe ceerno duhotaɓe yo Allah yoɓno yal acci sababu en jetti noon denndaangal sagataaɓe dariiɓe rewɓe heen worɓe heen enen ndari kañumen ne mbaɗa feere haa jettina ɗum renndo ngo ɓeen keedaaɗo heen caggal so a yii yaawi yettaade yimɓe ɓee ɗeɗo binnanɗe ko won lombiiɓe hakkunde o sagataaɓe ittata ceerno Jalal to ngadda kañumen ne tellina e leeɗe hee e gure hee haa yimɓe ɓee mbawa heɓ kamɓe no yo Allah yoɓ moƴƴere tawde noon ko ɗo gonɗen duɗal yiɓɓe Alaji Abou Ndiaye ko ɓeeɗo ndewnaten on jettor e oɗo ceerno Amadou Samba Lo tawaaɗo onon ɓeeɗo tan ɓe ngannduɗaa min ɓooyi yiide on e ndeeɗo darnde
ene wawi ɗo jooɗiɓe ɗo ɓe woda min kettini walla woda kettinɗo min walla woda o min doggi hettinde walla taw min cuwano anda ɗum kono onon ɓeɗo tata kam wona hande wona hande jiɗa hettion gila ko ɓoyi pulaar noon wi kala ko juumi ko Allah welata tawa kala nokku on gaddi hen walla on ndemi hen paafal mum ɗum jokki oɗon ndema ko gonga e moon ene sellite on mbaɗi hen gueɗe man mbiya Allah yoɓɓo ɓeyɗo sembe min mbiyata ko enen janggoɓe tan en ɗeɗe jogui ko tiiɗi jaggen en ha tiiɗa dañde jangguinowo goto neɗɗo goto itta e nder programme makko o rokke mo jangguina en haysoko ñalawma foof walla waktu foof o jangguinen hen mintaji 5 nanguenen makko juuɗe temedere ganden guiɗo men gadana o kanko ala ko haali dañen jangguinoɓe tan misira koye mala wallahi ene wawi noon taw ko asli o to immori saabu fulɓe dawi ko misira fulɓe haala pular egga hoɗiyankoɓe ha ɓe caari e nder aduna e fof kono kamɓe fof nehande nde ko misira ɗum taarikaji fof ne kawo ɗum wadde ne wawi taw ko ɗum rokki misira on sens maire addanani ceerno innirde leɗɗe wiya misira wiya fala wiya chala wiya nangam wonko yahata inde ko duwaw malnorade beele hunde nde ko ronki fof yo wano ko innira ko gueɗel gongel ngel inde kañum koko siftinta sa rewi inde tan siftina ay joni nde haqqillam are misira tan are misira o fof ɗum waɗi anduɓe ɓe jeeyaɓe Allah ɓe koɓe jahata ko fof ko jangde saabu nasa sallah wiɓe ko Allah wimo ko sifti saabu siftingol en neɗɗo yejjirat tan kala ɗo jiiɗa neɗɗo waɗi erreur walla o manque ko jejjito so siftinama tan ɗum woni o artira e lawol ɗum waɗi yama tawa ko ɗum ngal ɗo duuɗal ɓiɓɓe Allah Diabo Ndiaye daƴiri duuɗe keddiɗe ko jangguinoɓe taw yettoɓe waddi Allah wallahi wonko dañƴen ko ne Allah hokki en fandinde Allah hokki en hutade woten pator ɗum aha noon no ceerno Amadou Samba Lo wini o wi jangguinowo yo are waktu tawa tardata mi anda yimre ɓe no wiide kawoji ay ɗo kadi ko yeru kala ko daare leydi ma laafo leydi enen taga en koye ɓakkere battinto en koye ɓakkere kala dariɗo e leydi ɗum waɗi Ali Farka Touré mo leydi Mali o wi mbeɗa ama e dow mayri mboɗo yaha e dow mayri kono koye mayri battintoon leydam yo netonami leydam netonami kala ko daari e leydi ma laafo leydi kono golle gaddo haala wattindo haalede hayso ko misɗala nawti abbere neɗɗo waɗi oɗo aduna heddoto ɗo hawo ñan ko hawre ladial ko joni ɗuri duuɓi sappo te ko cukalel tomsel nde yahata nde goram yaari ko cukako men Allah waɗe mum kono haade makko yaade Allah longinimo wadde e ɗemgal he mbeɗa siftora kanko jogino duɗal jaɓeɗi to leegal nerɗo suka jarlitiɗo baɗɗo ko mantini soɗo jiiɗi andudemo oɗo saaha ko mawnum Basir Ñam monantode Daka e kamɓe jiiɗi yumma e baba kono ko seeɗa Allah hokki ɗum kono ay woppi ɗo ko ene naftore nde ɗo yimre joni ko kanƴi ko ɗum ɗo woni golle aduna heddo ha ko e waɗede kono enne heddo e haalede ɗum waɗi enen ne goto e men fof yo ñeh yomi wano kawo ñangni yomi wano Tijani an ni yomi wano murtuɓe en ni ha joni kadi ɓe ɓuɗɗi ɓattade yomi wano Amadou Samba Lo ni ɗum ɓuuri ɓattade ni hawde aɗa yiyamo ñande ko walla nanamo yomi wano Alaji Diabo Ndiaye ni Madina Gounass no worno Alaji Ablaye walla ƴeewa taw ala mo hooli yo jogonamo golle on sona guel ɗo cukalel ceerno ko golle waɗi ɗum ko gollirde gandal e almudagal ko golle mbaɗi ɗum koye golle wona jiidigal wona enɗam wona sihilagal ɓe mbeyondi kono o fawi ko e gollal he golle ɗe noon ko tati gollal makko e gandal makko e almudagal ɗi tati enen ɗiɗo ko ɗi woni foof men mbaɗa feere ganda joh jangga doh ndaara doh ganda mboh mbawa non mbi jangga ɗiggina holko pawta hen almudagal ma kala ko ceerno yamiri ɗoftoɗa a yamirode ceerno yettini yamirode Allah nde wanno Allah wi lan tarani hay goto yiyata kam en jiyata Allah kono jirten Allah ko jippinata o wi inni jahilun fil ardi khalifa koɗo taga lomto e dow leydi ay o addat lomto no ceerno ni to aɗa yiya ɗum sa yi jaltal aɗa yiya ɗum aɗa wawa haalde mum wawa
hay soko ndeɗo windande wotere tan so neɗɗo jangguinima ɗum mi haalani nde sarɗi goto e sarɗiyeji walla ñawore wotere e ñawoji dine l'islam ko windande wotere tan ndeɗo windande mahala kelli fuya ko addanta neɗɗo famde helli famde ndeɗo windande wotere so neɗɗo jangguinima ɗum e nder gurdama o rokkima ka wawa yettuma ha aduna bes mi haala ɗum ɗo ko windande wotere e nder ñawore wotere kadi joni ñawoji l'islam ɗe fof neɗɗo egganma ɗum jammaji hen ñalawmaji hen ƴetta saaha mum fof waɗa hen taw fof ko ngam lillahi ko ngam Allah kono ha mbawen dadde ha mbawen hisse ha mbawen rewde Allah ko jaɓa tawde en janggani kono en nani no wiya ɗoygol gando ene ɓuuri dewal Allah jaahi neɗɗo mo anda haydara humam binne mbaɗum amni waala rewde Allah ha weeta gando o ɗano ha weeta on ɓuurimo baraji holko waɗi ɗum so innima kanko gando so wi Allahu akbar makko o Allahu akbar o ko jettiɗo ko timmuɗo saabu o haala ɗum ko e gandal eno wirani joni noon balluɗomo ha mbawɗa dañde hay soko ñawore wotere nder ñawoji dine duwonoɗemo kala ɗo gonɗen miɗen gandi oɗon duwo kono ɓeyden duwade yo Allah ɓeydamo cellal sembe yaajin yunda gurdam makko Allah kadi fuɗɗima yobdemo saabu kala tawtoraɗo walla nanɗo nde ceerno lomtini ceerno men ceerno Ibn Oumar ceerno ya umra e on temps ceerno ne Maroc ene woni sara Cheikh Tidiane ɗum itti délégation e gardagol ceerno Ibn Oumar ceerno ya lomtomo yaha umra ala jabbuñani tawa ɗum waɗi enen koye kumpitima on noton ko fof ñande hen ko ceerno Boun Salim ceerno Jalali waɗi ɗon ko so Makkatul Mukarram yimɓe fof ceedi Allah yoɓi ceerno Jalali ɗum eko puɗɗiɗo ko puɗɗiɗo inchallahu taala nde serifaɓe ngari ɗo ñande e nder hakkude jamaka nde o dari kanko ceerno Boun Salim ceerno Jalal ɗum waɗi mbiyatmomi ko ceerno min ko kanko woni ceerno ceerno Jalal ko towi ceerno Jalal mbawate wiide ɓe anda mbiyata ko jinnaɗo Allah mbiɗo ceerno Boun Salim waɗi ceerno en gandat ɗum ɗo ko fuɗɗode omo ummi ɓerde ceerno omo walle juuɗeɗe ceerno duwataɓe yo Allah yoɓmo el acci sababu en jetti noon dendagal sagataɓe dariɓe rewɓe hen worɓe hen enen dari kañum enne ne mbaɗa feere ha jettina ɗum rendo ngo ɓen keedaɗo hen caggal sa yi yaawi yettade yimɓeɓe ɗeɗo binnalle ko won lombiɓe hakkude ɗo sagataɓe ittata ceerno Jalal to gadda kañum enne tellina e leeɗe he e guure he ha yimɓeɓe mbawa hen kamɓe no yo Allah yoɓ moƴƴere tawde noon ko ɗo gonɗen duɗal yiɗɓe Allah jabbu jaa ko ɓeɗo ndewneten on jettor e oɗo ceerno Amadou Samba Lo tawaɗo onon ɓeɗo tan ɓe ganduɗa min ɓooyi yiide on e ndeɗo darde ene wawi ɗo jooɗiɓe ɗo ɓe woda min kettini walla woda kettinɗo min walla woda o min doggi hettinde walla taw min cuwano ande ɗum kono onon ɓeɗo tan kam wona hande wona jiɗo hettiren gila ko ɓooyi Pulaar noon wi kala ko juuti ko Allah welata tawa kala nokku on gaddi hen walla on ndemi hen paafal mum ɗum jokki oɗon ndema ko gonga e moon ene sellite on mbaɗi hen gueɗe man yo Allah yoɓɓo ɓeyɗo sembe min mbiyata ko enen janggoɓe tan en ɗeɗe jogui ko tiiɗi jaggen en ha tiiɗa dañde jangguinowo goto neɗɗo goto itta e nder programme makko o rokkenomo jangguina en hayso ko ñalawma foof walla waktu foof o jangguinen hen mintaji 5 nanguene makko juuɗe temedere ganden guiɗo men gadana ko kanko ala ko haali dañen jangguinoɓe tan misira koye mala wallahi ene wawi noon taw ko asli o to immori saabu fulɓe dawi ko misira fulɓe haala Pulaar egga hoɗiyankoɓe ha ɓe caari e nder aduna e fof kono kanko nehande nde ko misira ɗum tarikaji fof ne kawon ɗum wadde ne wawi taw ko ɗum rokki misira on sens maire addanani ceerno innirde leyɗe wiya misira wiya fala wiya chala wiya naggam wonko yahata inde ko duwaw malnorade beele hunde nde ko ronki fof yo wano ko innira ko gueɗel gongel ngel inde kañum koko siftinta sa rewi inde tan siftina ay joni nde haqqillam ari misira tan ari misira o fof ɗum waɗi anduɓe ɓe jeeyaɓe Allah ɓe koɓe jahata ko fof ko jangde saabu nasa sallah wiɓe ko Allah wima ko sifti saabu siftingol en nafa neɗɗo yejjirat tan kala ɗo jiiɗa neɗɗo waɗi erreur walla o manque ko jejjitɗo
so siftinama tan ɗum woni o artira e laawol ɗum waɗi yiyama tawa ko ɗum ngal ɗo duɗal ɓiɓɓe Alaji Abou Ndiaye daƴiri duɗe keddiɗe fof jangguinoɓe tawa yettoɗo woddi Allah wallahi wonko dañƴen ko ne Allah hokki en fandinde Allah hokki en huutade woto en pator ɗum aha noon no ceerno Amadou Samba Lo wini o wi jangguinowo yo are waktu tawa tardata mi anda yimre ɗe no wiide kawoñen ay ɗo kadi ko yeru kala ko daare leydi ma laafo leydi enen taga en koye ɓakkere battinto en koye ɓakkere kala dariɗo e leydi ɗum waɗi Ali Falka Touré mo leydi Mali o wi mbeɗa ama e dow mayri mboɗo yaha e dow mayri kono koye mayri battintoon leydam yo netonomi leydam netonomi kala ko daari e leydi ma laafo leydi kono golle gaddo haala wattindo haalede hayso ko misaal nawti abbere neɗɗo waɗi oɗo aduna heddoto ɗo kawo ñan ko hawre ladial ko joni ɓuri duuɓi sappo e ko cukalel tokset nde yahata nde goram yaari ko cukako men Allah waɗe mum kono haade makko yaade Allah longinimo wadde e ɗemgal he mbeɗa siftora kanko jogino duɗal jaɓeede to leegal nerɗo suka jarlitiɗo baɗɗo ko mantini soɗo jiiɗi andudemo oɗo saaha ko mawnum Bachir Ñam monantode Daka en kamɓe jiiɗi yumma e baba kono ko seeɗa Allah hokki ɗum kono ay woppi ɗo ko ene naftore nde ɗo yimre joni ko kanŋe ko ɗum ɗo woni golle aduna heddo ha ko e waɗede kono enne heddo e haalede ɗum waɗi enen ne goto e men fof yo ñeh yomi wano kawo ñangni yomi wano Tijani an ni yomi wano murtuɓe en ni ha joni kadi ɓe ɓurɗe ɓattade yomi wano Amadou Samba Lo ni ɗum ɓuuri ɓattade ni sawda ɗi yiyamo ñande fo walla nanamo yomi wano Alaji Abou Ndiaye ni Madina Gounass yo worno Alaji Abdoulaye walla ƴeewa taw ala mo hooli yo joganamo golle makko sowona guel ɗo cukalel ceerno ko golle waɗi ɗum ko gollirde gandal e almudagal ko golle mbaɗi ɗum ko e golle wona jiidigal wona enɗam wona sihilagal ɓe mbeyondi kono o fawi ko e gollal he golle ɗe noon ko tati gollal makko e gandal makko e almudagal ɗi tati enen ɗiɗo ko ɗi woni fof men mbaɗa feere ganda joh jangga doh ndaara doh ganda mboh mbawa non mbi jangga ɗiggina holko pawata hen almudagal ma kala ko ceerno yamiri ɗoftoɗa a yamirode ceerno yettini yamirode Allah nde wanno Allah wi lan torani hay goto yiyataka en jiyata Allah kono jirten Allah ko jippinata o wi inni jahilun fil ardi khalifa koɗo taga lomto e dow leydi ay o addat lomto no ceerno ni to aɗa yiya ɗum sa yi jaltal aɗa yiya ɗum aɗa wawa haalde mum waw ene yiiɗi maaro leppugo ene yiiɗi malika e ñamata jarta ɓe ɗanotako ay sohlata climatiseur en ventilo en surtout ko jiɗɗo ɗanade par ce que ne yiiɗi foftade kamɓe ɗanotako koko Allah yamiri tan ɓe mbi Allah accu min ɗo tan min gona e rewde Allah wiɓe inni alamu ma la talam min andi ko on ganduɗa Allah ne muuyi tagde en sa sallam ne muuyi tagde jiyaɓe Allah ɓeeɗo ayi ɗum woni ɓe gara kamɓe yettinde en habaru ɗum waɗi teskoɗen mbimi ko jangde de mbimi ko almudagal ngal kono ko golle fof ko ɗon heɓirte ko yimɓe dartenno ko fof ara dartuma heɓde faade ɗum noon eɗen ñaagui Allah tokara ɓe mbiya ko neɗɗo a tokara jinnoɗen ɗuɗal ngal ko Alaji Abou Ndiaye te enen en jiino ɗum gila hande ɗum ala soko hande jinnoɗen ne wawi wiide aha Alaji Abou Ndiaye ne jokkodiri Ablaye walla ko joom halis ne wawi wiyede ko intérêt personnel kono billahi lladi la ilaha miɗen gandi ñande jinnirto ɗuɗal ngal Alaji Abou Ndiaye est ce que ñande hen Alaji Abou Ndiaye ne jogui moto walla weelo mi haaldirani ɗum ko ustudemo minen gonduno on saaha hande kanko ɓuurimi jogade mi haaldirani ɗum ko ustudemo kono e on saaha ko wonko jiiɗoɗo e makko wonko Allah holliɗo e makko te alhamdulillahi rabbil alamina nde Allah holli on nde on jartani saabu oɗon mbawno jogade yo Allah wawi jogade jikke neɗɗo caggal ɗum